weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gayi dadala mbayi hawa koyli alpha kon waktu yoni ha to beeli hela e nder galle abdourahmani ka e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki o suudu sarɗeji leydi sénégal udditi demala udditini ñawore sariya rewnede dow ɗe jagoɗe joyyi wonnoɓe laamu Macky Sall gam jofede peɗeli ko fate dirtinde fo ko fate ngaluji covid 19 to leydi Mauritanie jokkodirala hakkude leydi Mauritanie kame leydi sénégal jagorɗe ɗiɗi hanki on joɗoɗima toon to Rosso gam yurnitade yogay porosiji kewɗi dendaɗi hakkude leyɗele ɗiɗi rende maayogo sénégal kamine wonde ndema ƴellide faggude hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ngaluji banjeteɗe ɗi kala wonete ko 1,9 million koppreje dollar taw yalti koye boñmo windere to leydi Mali seppo hande gollandaji lundo jinno yuɓɓinde dirtini gam rentade fitinaji e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde laamu ngu holliti yowi kala ko fate dille dawrugol e nder leydi ndi lebbi sappo hande Guinée Conakry ko yiyaka fuñe mangue wi Oumar Silla kame billo ba koreji mabɓe hande erima laamu ngu nde feññintaɓe kala ɗoɓe mbawi hedde kabruji men jolam jaɓiri jaadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo ardire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa jaadindo ɓala waɗa danowal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gandu bindi kumpitiɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke gando tawɗo kadi gandal e nder galle ba mum ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ɓalli musoje keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji mom keesi omo yiiti joni lekki tawi ko lekki safroki ko fate estomac an gonduɗe estomac mo estomac tampini sa jokkodiri makko balɗe tati ceerta hen ha laaɓa mbatta ñamde mbatta yarde kala ko faaliɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne yana ɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wona opéré so jokkodiri joni joni ceerta hen ha laaɓa tawa ɗum sekaka ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko ene jogui leɗɗe ko fate usraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala omo jogui en fannu leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla leɗɗe muudateɗe a ƴettat ɗum joni joni moosa no furi no furu fannu goɗɗo o wiyete ko yiddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe a urata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati kadda ton mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji omo tawe oɗo saaha joni to Dakar caggal nde ummi to Nouakchott o yi to Dakar Madina Gounass eɗeɗo balɗe mo tawe to Dakar ko adi komo arta toon to Nouakchott kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko leydi Mauritanie ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France kadi mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande ma eɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne ko labɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andi dendagal kilineɓe mum toon to Madina Gounass o ƴetti toon leɗɗe taw ko leɗɗe kesupul e wittoji makko kadi o waɗi wittoji leɗɗe ko fate estomac noon ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde Dieynaya Dujal hitande ujunnaje 2025 yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba suudu sarɗi yejindu leydi Sénégal hanki o nde lulnde sarɗi yankoɓe duumide waktuji jondi no feewi ɗum noon ko yurnitade dossier ji ɗeɗo henna jagoɗe joyi wonnoɓe laamu Macky Sall ɓe ganduɗa ne joofa peɗeli gam dirtinde fond Covid-19 e ngan sanga hanki o noon sardiyankoɓe kewendi mbattidi ko sudde juuɗe mumen kamɓe kala yoɓe nawe e yeeso sariya leydi Sénégal gam yurnitade wonde koɓe joofa peɗeli ko beele ko noon ɓe dirtini walla ala woni ɗen jagoɗe joyi gonnoɗe e laamu président Macky Sall Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o windi ɓattaki mum faade pape Léon 14 mo ganduɗa ko kesso toɗɗaɗo kam lomti pape François jaltuɗo aduna hanki o wo donima on nde jogorto jaame kisal wona kadi jeehowo koyɗe jaam ko fati e banggue potal e nder windere nde kala projet PAVI hanki o hoore juleji hoore jagoɗo leydi Sénégal taw koye dawal ɗimmal ngal ɓe mbiyata PAVI de hanki o noon yuɓɓinama e nder Dakar laamugo leydi Sénégal taw kadi ɗowi ɗum ko hoore jagoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko taw koye programme
wonande hitande ujunere capanɗe joyi ɓamtare leydi Sénégal eɗen gandi ko on projet woni laamu leydi Sénégal mo hattujini no feewi kono kadi ko wallidde yogay entrepreneuriat ko fate banggue projet ji rewɓe ha tenti kadi ko fate balle keñoraɗe woni jawde to banggue heblo wallude rewɓe to banggue ndema banggue ñotola banggue pewnugol gueɗe kewɗe ha jomin mbawana koye mumen e tawtorede Aïda Mbodja e tawtorede kadi gardiɗo banque africaine de développement holliti noon kanko hoore jagoɗo ma laamu ngu ɗoftu kay ɓe rewɓe sukaɓe rewɓe kala ha moni kala wawana hoore mum ɗo heedi kala taw koye sifa paavi beele kadi jomen mbawa tigui ƴellidde gueɗe ɗe pewnata guilay wahloji nguura ha e gueɗe ñoteɗeɗe ha e paaɗe gueɗe goɗɗe kala nde tawno ene jogui gueɗe kewɗe guenidi fewnanno so tawi tan wallitama ene gasa ko jiggeytuno kala ma waw tigui wawde wallidde ɓesguji leydi ndi Sénégal ɓooyata région de Matam ma heɓa société ji kewɗi kami isinaji kewɗi wi jagorɗo jeegumo leydi Sénégal woni Serigne Gueye Diop ɗum ko hanki o holliti ɗuma wande waylo phosphate taweteɗe nder région de Matam ɓoyeta isin mum ma darne taw ko ɗon ɗo dancadi waɗɗani Wourossogui taw koye lawol Linguére iwde toon faade Wourossogui ngo wuuro dancadi ko ɗon tigui isino wawata tigui darnede ɓoyeta e wiidemo e nder nde hitande hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ma waw fawoyde toon tufere adine gam mahde on isin mo ganduɗa ma waw wahlude yogay phosphate watta ɗum engrais beele kadi diwan Matam o wawa tigui ƴellidde ndema mum taw ko ndema timmuka no fewi o holliti kadi toon to Saint-Louis ma société mawɗo ko fate phosphate taw kadi banggue engrais taw kadi ko gaz ngarɗuɗo ma waw kadi kañumne waɗire toon wawa ƴellide tigui lappola ndema taw koye nder diwan lappola palola dande maayo holliti ɗum noon wonde ko jagoɗo jeeygu gam yidde wattude ngolɗo hen lappol kayya lappol ndema taw ko ndema ngarɗo ka wawde yaltinde Sénégal e caɗele kono kadi ma waw gollinde hewɓe taw ko ɓesguji Sénégal naɓe ha tenti noon taweteɓe nder région de Matam chroniqueur Sen TV inde makko Amadou Nguer kanko noon o natani gueddere o ñamata o yarata ɗum noon ko hanki o sanga 19h30 ko nden wo fuɗɗi geddude ko fate ñamde yarde kala jaggaɗo guila tan 17 lewru avril ene dumba toon to kasomo Rebeuss kono kadi sehil makko janoɗo hanki salminodemo holliti wona ko nanga ko jeeyi sababu nannudemo gueddere wona kadi saabu dumbugol ngol walla ko ɗin sifa kala wulliti ko yo ñaawe so yiiɗi wo ñaawe ko heewi walla ko famɗi kam yo andu kam ko jeeyi sababu omo toon ko no foti dumunno o waɗa toon ɗum woni ko natiri gueddere beele ñawore makko ɓuura yande ko ɓuuri yawde e yaccade uddidde lappi weeyo wallidde yogay nokkuji joñiɗi taw koye nder région de Tambacounda ha fayenma Kédougou kala ɗum woni ko waɗa toon taw kadi ko délégation timmuɗo on seti noon ene yaade jagorɗo télécommunication kame tambiɓe sifa e ndiɗon mbaadi woni ndey Fatou Ndiaye Diop ɗum noon ɓe jeehi koto gurel Diatta noon tawite koye localité woni commune Sinthiou Bocar Ali e nder département mo Goudiri ɗum noon ko yidde wallidde région de Tamba o kame Kédougou kala hayɓa kuɓam timmuɗam ha tenti noon ko fate banggue internet kame weeyo timmugo gam darde toon lappi kene tolno e 10 ƴellidde yogay guure kay taw ko juukiɗe toon ha mbawa tigui hebde ganda kadi kala ɗum keɓɗa aɗa wawi hebde ɗum taw koye jokkodiral timmugal to Ngor Almadi hanki o sanga 9h wonande kay tuɓeje 5 tegodirɗe ɗen derguitiɗe hanki ɗe ɗiɗo mbasi en pittal men ɓen kala ko worɓe hen goto ko Sénégal najo goɗɗo noon ko franco algérienne baɗanoɗo yangara hakkude France Algérie e leydi Sénégal onne kadi hanki juukima hen hanki noon jiilaw ngu jokkino ha yetti sanga 20h30 ko nden noon ɓen tigui mbawi yiitede hen ɓen dañani faabede waɗi hen noon gañiɗo ene tampino fewi kono ɗo saaha noon enquête udditama ko fati banggue wonde derguitogol ɗiɗo henna états uji 5 pawodirnoɗi ɗi ganduɗa hanki subaka woni koɗi derguitti sariya leydi ndi Sénégal o juge toppitiɗo dossier ji Farba Ngom wo rokkiri yamirore avocat ji Farba Ngom ɗi robboji ɓaleji siftinde mon tan guila o nanga février
ɓe keɓani kay huccodirde jaydiyankoɓe ngam wadde haalande mabɓe koɓe haɗanoɓe taw ko yon sifa ko waɗa ɗum ko noon Doudou Ndoye yaadi mum kala keeɓi yamirore o saaha ene mbawi huccodirde jaydiyankoɓe wadɓe conférence mumen ko fate nanggal Farba Ngom kame dossier mum kala wonande ɗon on sariya ko hande ɓe taƴona ɗum ɗo e altina noon maɓe mbat conférence mabɓe ngam huccodirde ɓesguji leydi Sénégal kala artude e dossier biyeteɗo Alhaji Farba Ngom taweteɗo toon to hobbo sa keddorɗen noon koye leydi Sénégal Khadim Bamba Fall kam woni coordinateur bureau Sénégal naɓe wonɓe caggal leydi o holliti wonande ɓeena Sénégal naɓe riwaɓe leydi Mauritanie kamɓe kala guila tan lewru janvier ha yetti avril koɓe 1,990 woni kay winditaɓe jettima Sénégal hen 990 ko worɓe hen 5 ko rewɓe 34 ko sukaɓe o holliti noon Sénégal ne udditi demuɗum ha yaaji kala kayya hakkude Mauritanie Algérie fayanma Maroc ha fayanma toon to Tunisie Égypte ɓiɗɗo Sénégal naji woni kala aɓe keeɓi kay ngam jaɓɓade ɗum artude so yiiɗi artude e nder leydi mum a Sénégal ɗum uddi kumpital men oɗon fannu jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo caggal ko Daka o gasi hewɓe kayne dutto toon ngam addoyde gueɗe keddiɗi guila e leɗɗe ha e sekkitaji gueɗe mum kala Amadou Sambalo wuuro teddungo Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dennangal bandiraɓe tawi Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinema Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass guila nde Daka Madina Gounass o saaki guila nden ɓe hen ko saretaji ɓe hen ko autoji moto gam yaade toon to Daka to ɓe hen ko leɗɗe gaddata ɓe hen ko huuɗo ɓe hen ko saketaji goto kala adda gam fewnirde galle muɗum ɓe hen ni so gaddi jeeyat guilde noon bandiraɓe kadi mbaɗa cooti to Daka to nen kadi Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggue jamma ceerno wawi wadde communiqué wonande ɓen yeeyoɓe e nder wuuro ngo arɓe yirlade walla enen berte beddaji ɓe yo gandu kam hankkadi Daka o gasi goto kala ene wawi fawde toon to immino ɓayde kam ala nokku mon yeeye mo ganduɗa noon heeɓi hebde nokku mo ganduɗa mo luwi nokku pewto wona ene werte bedda wona ene yirlo on kam ba sala hen mo heɓani ɗum noon en wawi fawde immino ɓay Daka gasi noon kadi Sar Abdoulaye Sarr en jokkodiri e bandiraɓe men wonɓe toon to Goudiry kamɓene kadi kala hitande eɓe jaɓɓo ɓen hoɓɓe immotoɓe ñande cakogol Daka en gar toon ɓe ndefa bottaji jonde bottaji kewɗe gam jaɓɓorade ɓen e jarameji kewɗe ɓe koddiri noon ko sugogo debbo goto biyeteɗo Boloso kañum fuɗi nden moƴƴere o joguino ko ndemne gotiri e kiloji maaro o hikkade soble jaaɓi e Daka ko sakoto mo hirside makko gotiri ndi koto battari makko ko kanko ɓesgu makko mo rokka ɗum ɓen hoɓɓe ummotoɓe Daka ñande cakgol o weltira ɗumen ɓen mbawa ɗum ñamde o ñagoro duwaw oɗo saaha noon ɓe koddiri debbo ruttima jomum kono moƴƴere Allah nde o saaha wuuro Goudiry kala ƴettiri ɗum e oɗo saaha ko barmeji tutumeji e atuyuji gam jaɓɓorade ɓen hoɓɓe ñande cagol Daka ɗon ñallara e ñaama ha dedi men kewa pofto e on saaha goto ɓenna fatode fadono ɓe koddi noon nden moƴƴere machallah wona laamu ngu wona ɓiɓɓe wuuro Goudiry kamɓe kala mbaɗe juuɗeɓe kala hitande eɓe duwono kadi on suka debbo puɗɗi nden moƴƴere e oɗo saaha kala moƴƴere heɓani hen wawa tawa ɗum toon to wonto Sar Abdoulaye Sarr ko musidɓe Amadou Sambolo ɗe Madina Gounass fedde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr. donc kay mini yayande keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede golle man jooɗi peewi Amadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass oɗo henna suka debbo toon to Goudiry puɗɗunde ɗo henna moƴƴere nde fuɗɗude moƴƴere ne weeli ɗum noon moni kala yo wat moƴƴere ko moƴƴere tan woni ko simtete neɗɗo kanko o yeehi wacci moƴƴere nden moƴƴere ne jokki moni kala yo ñembu nde moƴƴere beele kadi so yeehi acca moƴƴere simtete nde so en gimmima leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hanki o to galle lamorgo to o dañi jooɗodade e c'était fonds monétaire international ko wayno FMI tambiɓe koppareje windere nde taw e gardugol a Félix Fischer on noon ɓe mbawi joɗodade
ngam yewtide gueɗe dendade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe hakkunde leydi Mauritanie kame bon windere nde kono kadi gueɗe financement ji e ɗiɗon fannuji kala. Mouhammed wuld Cheikh Al Qazwani hanki o udditi nokkuji tati e nder leydi Mauritanie ha tenti noon ɗon de Nouakchott taw kadi ko gueɗe installation aji taw ko région de Nouakchott ko wayno joɗorde école nationale jayndi yankagala kame magistrature ko nonne kadi e nokku numérique mo ganduɗa bawɗo moftude gueɗe kewɗe kono ɗum ko kadi o darni toon tuufere ngam witto cellal ko fati mborosaji e gueɗe kewɗe kala ngam yidde ƴellidde faggo walla yidde ƴellidde gueɗe ɓamtoje Mauritanie ha tenti noon région de Nouakchott kala no woruno Mauritanie Sénégal hanki o ko jonde jooɗi toon to ha Rosso Mauritanie ɗum noon ko hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala wonande jaagoɗo ndema mo leydi Mauritanie kame jagorɗo mo leydi Sénégal woni Maymouna Dieye kame on biyeteɗo ama Bibatta Hamala ɓen ɗiɗo mbawi tigui yindude ne wondi kadi gouverneur mo Trarza ɗum noon ko yidde umminde projet ji dendaɗe hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ko adi kala ko ene reena goma e Sénégal juutendi mumen jaajendi mum kala kam waylo taaride ɗin sifaji kala kono kadi rendude calli balduɗi gueɗe dendaɗe ndema hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe denduɗe kadi wayndudu nottotondu hende wandu hande gaz ngarɗuɗo kono kadi sifa jokkodire goɗɗe kala nden sifande projet ji noon ma wonoy temedere capanɗe jeenayyi e joyyi million koppareji dollar so wattama e uguiya ma wonoy capanɗe jeetaɗiɗi milliard taw ko koppareji uguiya kalis kiɗɗo woni nandiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum ko ñalawma hanki o Al Akhbar holliri ko seppo kay yuɓɓina toon to Paris lamɗo ko leydi France gon seppo noon yuɓɓini ɗum ko wonande kay ko dental walla mbiyen ko fedde daraniɓe haqqe innama ade wiyetede Iran ɓe ceppi noon ko yeeso ambassadeur mo leydi Mauritanie tawite toon to Paris laamugo leydi France kamɓe noon ɓe gulliti hen ko yo accite biyeɗo Abdoulaye Ba mo ganduɗa kam wonno gaddiɗo cetal hoɓɓe to banggue fannu daranade haqqe innama ade mo ganduɗa naggaɗo guila nogas e jeegom lewru avril ene tawa e nder kaso gam hollide wone konnguɗi ɗi haalno laamu ngu yiiri ɗum kay ko yedditade won e gueɗe kewɗe no fewi police mo leydi police mo Nouakchott fawi jungo mum debbo goto mo ganduɗa to Riyad ene tawi nder Nouakchott on debbo no yiyata ko pililaji woni ɗen poɗɗe kay paquet aji kewɗi gasiɗi o yeehi ha laaɓi tawa makko hayso tawi woni poɗɗe goɗɗe kay tawama e makko kala kanko noon paɗe kewɗe goɗɗe tawa e makko ɗum ko siftinde wonde hande o laamu leydi Mauritanie ne dari no fewi kay gam haɓade kala ko fate yeyde poɗɗe taw koye contrefaçon kame leɗɗe ko nde ɗiɗon sifaji kala ɗum jeeyi sababu noon jaagoɗo rendo ñawoje leydi o holliti wonande kay kala nangaɗo e sifa trafic laytola wonande ɓen waɗoɓe ko fate médicament ji contrefaçon jomumen koko ndewnete lawol tene kadi ko kuule cattuɗe pawete e dow mumen en ɗum uddi kumpital ne ɗemgal pulare nder gendi leydi Mauritanie paɗen koto leydi Maroc hanki jamma o ko bâtiment walla men ko immeuble towɗo no fewi ko kañuma derguiti immeuble hanki mo ganduɗa ko kañum derguiti towɗo no fewi ɗum ko jamma hanki o sanga 2 heures 3 heures jamma toon to fees wuuro ngo ganduɗa hewɓe ne kewi yilloyade toon juriyade Cheikh Tidiane koye ngon wuuro taw kadi koye legal ngal mbiyata Al Hassani ko toon tigui on immeuble derguiti yimɓe jeenayo mbasi hen pittali men yimɓe jeeɗiɗi noon tampuɓe ne gañi hen no fewi oɗo saa noon enquête aji gudditama ko jeeyi sababu derguitogol oɗo henna immeuble toon to wuuro fees ɓen mbiya Fass to leydi Mali paaɗen moɓodiral landaji lundo ko hande kay jogonno latade caggal juulal tisubara gam hoccudirde nguɗo laamu ngu ganduɗa o sahane miijana colonel walla mbiyen général Assimi Goïta ardade kene tolno e duuɓi joyyi taw alda e rendude alda e sumgoji ko ala ɗum ko noon parti ji dawrugol kala pirte ha laaɓa jeeyi sababu noon mette mabɓe kamɓe ɗin landaji dawrugol
hande ko sinde mum kala yinno ko moɓodirde kono ɓe dirtini ɗuma ngam rentade fitinaji e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde laamu ngu holliti ma waɗen darde mawde no feewi kala adduɓe ɗon dillere koko nanguete ndewne lawol ko waɗa ɗum ko noon yaadiɓe laamu ngu on yontamo CNT kañumen kollirino hande ma moɓodir ngam hoccodirde wonande landaji lundo kala ko jiiɗi hen kamɓe ɓe jiiɗi ko ɓuuri ɗum ɗona ko wona ɗum ko ɗum ko caggal wonande ñalawma heccanki o batu jagode nde général Assimi Goïta yowi kala ko fati banggue dille dawrugol e nder leydi ndi kala dille dawrugol e nder leydi ndi kala expert de l'ONU e rima wonande la junte au pouvoir wonande laamu faddewu ngo nde ɓe pirtata ha laaɓa wonande yawre kala ko fati dille dawrugol e nder leydi ndi kala jagorɗo administration territorial leydi ndi woni Alhamdou Aga Iliasa wonne kadi waɗi haalnanki haalande mum o holliti wonande jowgol dille dawrugol firtani landaji ɗi kala ko jowaɗi ko rentade fitinaji o saaha leydi Mali sohlani ɗum sohli tan ko deƴal ha jaam wawa dañede e nder leydi ndi Mali kala hanki jamma o sanga 3h jamma ko jangu worɓe joguitiɓe jani taw kadi koye poste contrôle mo marakala noon sara pomo ɓe mbiyata bele ni ko toon noon ɓe jani hen oɗon poste ɓe duppi toon gueɗe kewɗe no feewi kono tinaka hen noon so tawi on maɓe walla ni barmuɓe taw koye oɗon siffa keddoɗen koye leydi ndi wonande armée leydi Mali ɓe kolliti junggo e junggo hakkude armée leydi Mali kame Niger hanki onon ɓe mbaɗi opération mawɗo no feewi e nder région de Meneka ɓe mbaɗi toon noon nguɗon jangu koye ɓe mbaɗi toon noon ɓe jani koye base ɓen joguitiɓe groupe joguitiɓe ke wona 35 kilométre no ko mbiyata Endelimana ene tawi nder région mo Meneka waɗɗani keeri tati ɗi kala e wiide chef d' état major général armée leydi ndi hollitino ɓe teɓɓiti toon pittali kewɗi no feewi kono ɓe kalani nden limore onon nde foti Alpha Ba kam woni kuwalade kuuɓal jagorɗo gaynaka ndema mo leydi Sénégal kame arde sete timmuɗo no feewi yilli to Bamako lamrugo leydi Mali joɗodima e nando mum Yakuba Ba ɓen mbiya Yubba Ba ɗum noon ko jagorɗo awo kame gaynaka mo leydi Mali addiɓe toon noon ko yidde kay sifodirde leydi Mali wonde aada leydi Sénégal so tawi joli taske ɓattima en yaha to Mauritanie ha toon to Mali kala ngam wiide kay ɓen jomen nayyi e beyi e baali kala ha tenti noon jomen jawɗi ne gaddata jawɗi men Sénégal ne hatojine jawɗi o bismama toon noon sifande wonande leydi gaynaka ko leydi Mali ko leydi gaynaka kono kadi maɓe neldu jawɗi mabɓe faade toon to Dakaru laamonogo leydi Sénégal hajjiyankoɓe leydi Mali laana gadika ko janggo jogori diwde ma tolo noon e 13 ujunere hikka malinajo jogori kay wangoyade toon to suudu Allah teddundu ngam timminoyde farilla joyaɓo e walla waktuji jowal mbiyen ni calɗi joyi l'islam parlaɗi e dow neɗɗanke julɗo o ndu salnongo so tawi kaya omo hattani ɗum di kumpital men leydi Mali to leydi Guinée Conakry lebbi sappo hande wonande Billo Ba kamɓe wonde funñe manggue woni Oumar Silla jiyaka ɗum kadi ɓe biftano biftiɓe noon tuma en ko armée leydi ndi ɓe nawa e nokku mo andaka ngam yuɓɓinde ɓe kala sa seppoji diɗɗal yaadiɓe FNDC ha ndene ero wonande laamugu kay nde ɗaccittaɓe ko ɓuuri yawde yaccade suddiɓe mabɓe e ɓesgu mabɓe jinnaɓe mabɓe kala ha ɗo gandani to ɓe goni saabu guila ɓe bifta ha ɗo henna hay humpito goto heɓaka e mabɓe nde ɓe bifta nde balɗiɗi fawi hen biteɗo Mamadou Cissé kañum kam accita hollitini kañum yiiɓe toon to kaso kamɓe gonduno toon guilde noon laamu ngu hay konngol gotol woni ko yaltinani hen ɓe biftano ko jeenayyi lewru juillet 2024 ha ɗo ɗo gonɗen ala kala kabaru keɓaɗo e maɓɓe kala ko fate wonande wargoji bannoɗi e sanga seppoji laamu Alpha Condé wonande kay ɓen jinnaɓe ɓiɓɓe men mbara gaña hen nawino kay kan haala yeeso lawol enquête noon udditanoma hen guila janvier 2023 guilde noon koko deƴƴi hay goto anda hen ko haala hen ɓen noon wonande waranaɓe hen e ɗiɗon seppoji baɗanoɗe ɓe erima Mamadi Doumbouya ko général horejo leydi ndi nde wallataɓe ka haala ummito ndeyka ko ganduɗa ɓe pamani hen haydara Guinée équatorial oɗo saaha dañi sifande nandirala hakkude mum e Washington woni États-Unis de Amérique nden sifande nandirala ko hoɓɓe kay jogorɓe riwede to Amérique gandaka to jeeya
mbanjoye ton to malabo Guinée équatoriale jeyino sababu noona wonande kaya lewru mandiro en ndu ken tonoy temeddi ɗiɗo Cameroun naajo wurnoɓe to Guinée équatoriale ndiwama leydi ndi haɗo hen noon laamu leydi Cameroun ɗaɓɓirino malabo nde addanta ɓen ko laaɓi kono haɗo hen hay konngol gotol laamugol ala tigi ko heɓa hen ko wona ɗum ko noon wonande wi noon ko cukko hoorejo leydi ndi wi noon ko cukko hoorejo leydi cukko hoorejo leydi Guinée équatoriale on holliti ɗum ɗon to Nigéria ko hawni oɗo suko gorko mo duuɓi 17 woni ko waɗi kanko yarata ko duuɓi 17 o saaha gonaɗo o mona kay fergiti walla ni o mona renni ko ene tolno e sukaɓe rewɓe 10 ɓen sukaɓe rewɓe 10 gala en goto suwa jibinde taw e nder tan lebbi 5 e nder lebbi 5 kamɓe 10 gala o waɗi ɓe deedi o adi tigui wadde reedu ko ɓi patron makko on noon jangguinannomo tayiragal so wona ɗum ko noon to wuuro mabɓe to on toon ne kadi mo jogui ɗon sukaɓe rewɓe jeetato taw ko sawɓe ɓiɓɓe makko ko wona ɗum ko noon ɗon ɗo jangguinta ɗo ɗon ne kadi e nder état mo An Bara e hoorema Anam Bara e hoore muɗum ɗon ne kadi omo jogui ɗon sukaɓe rewɓe ɗiɗo sawɓe ɓiɓɓe makko ten kanko yarata koye duuɓi 17 wi noon ko commission o femme on debbo gardiɗo rewɓe e nder état mo Anam Bara on mbiɗeɗo Ifio Ibo Nambo o holliti noon ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe ƴewtede suko rewne lawol ɓuuri yawde e yaccade to Côte d'Ivoire mittin PDCI hanki moɓe jinno yuɓɓinde toon to plateau kono noon on mitin laataki ɗum ko caggal nde police uddi nokku o holliti noon wonande ɓe keɓani yamirore wadde mitin PDC yanki ko yidde wiide kay Tidiane Thiam nde inde mum nannete liste électorale ɗo ganduɗa hande o inde makko tawaka hen gam wiyede o wona ɓiɗɗo jibinande leydi ndi to banggue nationalité o jibina ko toon to leydi France Libéria jagoɗɗo communication biteɗo PIA yeddi ha memi leydi kay wiyede wonde Morovia joɗi mum ne moddi e waddude maalde hakkunde mum e européenne gam samminde laamu ngu Burkina Faso o holliti ɗum wodani hande wodani janggo Burkina Faso hoorejo leydi mum woni capitaine Touré Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi ne tawe toon to leydi Russie gam tawtorede hande o mandidde duuɓi 80 leydi Russie polgu mum faade leydi Allemagne ɗum noon ko ñalawma hande o woni ko waɗi toon to Moscou lamrugo leydi Russie tottogo sumgoji wonande municipal local ko ñande 10 lewru juillet wi wonande seni tambiɓe catala sumgoji leydi ndi candidature ɗi kala noddama nogas lewru mai ha nogas jeenayyi nde jomin joƴƴinta ɗin candidature uji beele mbawa jeeyaden hakkude jara duuɓi nogas e joyya fayinma dow kala kay jiɗɗo nadde sumgoji municipal demal en udditi ha yaaji joolam jabiri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj ma artan men yogay yañade toon to Vatican Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabri men ɓuuri tengtude e joolam jabiri e ñalawma hande o puɗoɗen ko toon to Italie Vatican ene wayno dey ko kamɓe caggal kay nde ɓe jano hono premier mabɓe to ɓe dokki dañde noɓe dañiri ɗen daaɗe ene wayno noon ñande alkamisare 7 lewru duuƴal ujunaji ɗe 25 ɓen kay mbawi hono soynade hono taw kadi ko cuurki danewi e gam wiide ɓe mbawi hono suɓade on gardotoɗo ICN-koɓe ɗum noon woni cardinal jeeyaɗo leyɗele dendude Amérique biyeteɗo hono Robert Francis Prévost ene wayno ko oɗo ndeyi toɗɗa e ñalawma taw kadi ko alkamisare 7 lewru duuƴal ujunaji 225 o woni neɗɗo 250 ɓijo on papa mo kanko église catholique woni mawɗo ICN-koɓe ngolɗo woni lawol hono garuno noon ko on ene toɗɗe ko faati kadi e leyɗele dendude Amérique ɗum noon e wawde lomtade oɗo papa François kanko oɗo Robert Francis Prévost o yarte koye duuɓi 69 ɗum noon o woni kay ñande alkamisare e ɗum noon ko bawɗo kay ardade ɓen
yankoɓe woni mawɗum men wonande noon leyɗele denduɗe Amérique woni niɓe kadi hono fartangue e dañde kay oɗo neɗɗo mo mbiyata ko kettaɗo no feewi kadi ko toɗɗaɗo e ɓen taw kadi ko ɓurɓe kay garɗude e golle kadi e wawde kadi andude ɗi nokkuji toon to Vatican to ene wayno de oɗo kay évêque kanko noon o wi noon o waɗi haalande makko o wi neɗɗo so toɗɗama ko wayni wonata tan e gangnodorde kaydi ene kadi fada ene foti ko ɓattade taw ko renndo ngo yaada e mumen wawde kadi ƴewde kay caɗele mumen hebde e mumen ɗen caɗele ɗum noon o wawi haalde ɗum ko caggal nde waɗi ɗum e wonande taw ko site internet Vatican News ene wayno ma won hedde fodde teɓiɗe ceɗnogas e nayyi ɓen ene kettimo hen leyɗele denduɗe Amérique toon dey ene wayno kamɓene hakkude mabɓe e Royaume-Uni eɓe cifodiri nanodiral ɗum noon Donald Trump wi wonde ma ɗum ɓamtu gueɗe mabɓe to banggue ndema toon to Pakistan naɓe noon mbi koko joftoto ɗum noon ko inde naɓe hono mbaɗi ɗumen ko ɗum noon foof ko caggal kay nde inde naɓe mbawi hono wadde toon ɗen gueɗe ha wawi wadde toon jangguji bonɗi no fewi waɗi noon taw kadi ko e lewru yawtundu ndu ɗum mbi kamɓene koɓe yoftotoɓe e ɗum noon so tawi wonde neɓata maɓe mbawa wonde yoftade Ukraine yimɓe yon ɓe mbasi pittali mumen toon e taw kadi ko pellodiral bangal toon to sara Kiev toon to leydi hono Chine e rima noon ɓesgu mum wonko toon to Soudan nde ɓuuri yawde e yaccade ndeɓe kay taggata bagage uji mabɓe ɓe mbawa kay artude toon to leydi mabɓe nde tawno wonde Soudan haydere dey ala ko siiri e gueɗe mabɓe Israël to Jérusalem police mabɓe Israël kamɓe uddi ñande alkamisare jettake lewru duuƴal ujunnaje ɗen nogas e joyyi wonande kay duuɗe jangguirɗe toon to Unsova ene wayno de ko uddama toon ko caggal kay lebbi woni ɗin ndeɓe kanno wonde kay ɓen cofte taw kadi ko wonande kay woni activité wonande kay on agence taw kadi ko Nations Unies bawno kay wiide ene uddi toon ko fati ɓen réfugié ji leyɗele hono Palestine caggal ɗum noon ñande alkamisare oɗo ɓennude ene wayno dey jagorgal ko fatti kono jangde nde wi tigui yoɓe guddu ɗum ha laaɓa Sarablay Sa ko ɗum tongguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji koye commencé an dogo ngam weltare Ayawo TV Alhassane Oumar Mbotia ngam weltare Ayawo TV golle man jooɗi peewi ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ñalawma janggo so jomiraɗo haaji mon ketto musidɗo moon Ali Abouba kettima laki jaam yo jaam Allah hirani